Si tu ne connais pas. Donc no suttuɗa. S'il te plaît. Na yaha ndaarira wa télé mo ala DVD, mi inni si ko ɗum ɗo suttuɗa. Yara ko ɗum mo sikki. Kono ko si an a waawi mo wallitagol. Si wonaa ɗum, o peete wangal, o yaha ko Allah waɗi mo yo. A ñama. Fembete laato. Bébé, habbo. Sa tuggi lan mi lancindirte jooni. Face à refaire. Yeeso ma ne suudu ndu kay ba. Parce que mi yiɓata piiw laabi ɗiɗi fois ma laabi tati. C'est pas la première fois ni la deuxième. Mi innima maintes fois, mi innima si ɗa arde quoi, ya noddan téléphone. A fa. Ko mbiɗuɗa ɗo. Accu de taw mi arde, min nguɗo mi annda si yehi nokku goo, si a yetsi mi tawa. Parce que ɗa anndi min gore ɗon. Waɗa e jooni mi yetta pireji wanga mi on ɗo. Hi? O anndi enen ɗo nde wondi, honno jertaten? Mi nanaali. Ye, bébé, an kadi ɗa anndi mari problème. Tawi so on ɗa mari problème. E Allah wowlu, e min la ronki kam on ɗo, billahi wallahi. Voilà, si o jombima hi, o anndi wonno. Minen ɗo en kelondiri, ɗa reedini lan, ko honno noon jertaten ɗum ɗo? C'est parce que je joue avec toi. Alita là. Tu fais semblant comme si tu m'as pas reconnu. Tu m'as pas reconnu. Mi inni ko min Tyson, mi wowliri doyi, mi wowli fiya faam. Aw ko min. Min siɗa jomba, min mi haajaka e ɗum. Ɗum fof, ni, ko jooni mi acciti. Kele ɓeyngu an. Yo. Kele ɓeyngu an ko ni, ko mi acciti mo. O ƴetti kele makko addi haa ka suudu, ka danki an. Mi nanaali. Ɓira wicca an ko mi soodoy kon. Ɓeyngu an ƴetti kele mum, o addi. Ne me mets pas en mal avec Allah. Et aujourd'hui, voici les retombées. Aïssatou, yewte haa o. A waɗi, a ami dernier morceau. A wona yo. Je te le dis, je le réitère encore. Sa debbo, min kadi o tan ɗo o feƴƴe. Ñande goo haa mi haalnima. He, wootu ko mo. Wootu ko mo, wootu.